كيف شيخي شيخ تجاني إمامي كل أحيان الله إليك فأنت مأمون له ولي رب دياني للنذر في وجهه سر الفضائل تيرنو من تيرنو حمد ربي الحاج حمد الذي قد كان مقصده تيرنو حمد ربي إصلاح أخلاقنا محو الجائل تيرنو أحمد تشوي من أتى طالبا لله حاجة فحاجة الشيخ في حل المشاكل تيرنو من تيرنو حمد ربي قل شيخ من ديما بسم الله من بيما بسم الله والله بسمانغو والله بسمانغو برغو فورد بسمالي فوردغو e bismali bismango ɓurgo forde e bismali ko gon min bismima ko gon min bismima sikki ala ko ceerno hamdu min ko ceerno hamdu min ji ceerno hamdu e yankinare mum ceerno hamdu timmal mum ceerno hamdu e jondam mum ceerno hamdu e jurum deero ceerno hamdu e karay sirago mum ɗo tan darneten ko heddi ko laaɓoyata ko janggo inchallah jiɗɗo nande ceerno hamdu e andude ceerno hamdu inchallahu taala mon gandoymo so Allah jaɓi bisimilla ma no fewi so tawino hande waɗama ko wiyete radio so tawino hande waɗama ko wiyete radio yurnama ƴewama ko woni e nder ɓernde ceerno buubu wallahi ɗo ɗo jooɗiɗen famɗiri andude ko woni e ɓernde makko fodde gilli ceerno ibrahima lomtimo ɗum ene jaɓɓima ene bismima ene wiya noon kala ko ceerno bouboucara dañi kañum e enɗam mum kañum e leñol mum ko kanko wallete hande ceerno bouboucar ko momtiɗo hande o feeñi koye feeñande ceerno ibrahima min ceerno almuɓɓe ɓe hakkude maɓɓe ne yooɗi min ne gartumi wuure he kanko nde o arti e wuuro he mbaɗmi idolam o waɗi idol makko timtorgal makko e ñembirgal makko e almudagal ko ceerno ibrahima camara ɓuuri hande duuɓi sappo e tati kono mi ronki heftade o ronki dañde hay 5% holko waɗi noon neɗɗo mo mettinta sa wi ɗum ko weli ko belɗo sa wi ɗum ko metti ko belɗo sa manti ɗum ko belɗo sa yenni ɗum ka belɗo kono on jikku kam ceerno mi dogi hami tampi gila ɗo dogannomi 80 ha mbaɗmi 120 ha mbaɗmi 140 ha 160 joni heddi tan oto kilbito temi ronki heftade ceerno boubacar noon ko neɗɗo ñemtinteɗo nde wonde bindi ina joola bindene kalka law kana lil ilmi min duni tuqa sharafun lakana akrama khalqillahi iblisu sinno tan hewde bindi ina nafanno ko alda e kulol Allah iblis dadi aduno fof kono o ala teddungal ceerno boubacar no waye ceerno hamdu ni hono salman al farisi wano e nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam wi salmanu minna ahlul beyti o ƴengitini salman e mabɓe boubacar gaye kalde min dokkodiri jungo mbiyatmomi ko jaaji mboɗo andi ene welamo no fewi wiyamo jaaji hami gayna nde mi wiyamo gaye wonnoon neɗɗo so wujimo hunde pular wi sa wujimo hunde yo uurema sa wujimo hunde yo battine ema
so tawi aɗa yiɗi ceerno yo battin e ma oɗo ceerno boubacar eɗen ceediɗo allah ala fof ko ceerno hamdou jarnanimo yo allah hokkuma naftorade o noddi ngal ɗo dental e ngal hani ɓurde ɗo sabu ko fimde makko addata yimɓeɓe o ala kalis mo omo rokka yimɓeɓe o ala ɗemgal ngal omo welnoro yimɓeɓe o noddiri yimɓeɓe ko sabu allah yimɓeɓe nowtori sabu allah enen ñagonomo allah noon yo allah timminanmo fandare makko kanko kam o feri lawol makko o askitini hoore makko qalban wa qalaban e ceerno hamdou ƴiƴam ceerno hamdou rabbi so en jooɗodima e muɗum e ñalawma guinniraɗo ceerno hamdou rabbi ɓe koye seremɓe amen kadi o jeeya ko ɗum allah waɗi kadi allah waddimi e ɓiɓɓe makko ceerno men ceerno baba galle ene ummo ara ha to men eɗen gimmo jehen ha to makko wattande nde jiidirɗen e makko ko France omo ari safrade jungo ngo allah waɗi min jippodi e leegal gotal ene wiye bondi woɗɗodirani subaka fof mi yahan toon kankone saaha e gorgilaɗo ɓe gara ha to nokku men noon allah waddiri en ceerno bun oumar ko noon min gorduno noon min goori emin jandira ɓuure ɗe e galleji ɗi hayso hewɓe gandano noon allah waɗiri hakkundam e makko hakkundam e maɓɓe deke noon so tawi allah waɗi hakkunde ma e ɓiɓɓe jinnaɗo mawninanteɗo o ene wayno an allah waɗi hakkunde ma e makko wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa alihi tahirin ajmain اللهم بلغ ثواب ما قرأناه وبركة ونور ما تلوناه إلى روح سيدنا محمد عليه السلام وإلى أرواح أصحابه رضي الله عنهم أجمعين وإلى أرواح جميع الأنبياء والأولياء والمرسلين اللهم بلغ ثواب ما قرأناه وبركة ونور ما تلوناه إلى روح سيدنا ووسيلتنا وخليفتنا ومولانا صاحب الفضل أبي الأباس أبي الفيوضات أبي البركات أحمد بن أحمد تجاني شريف اللهم بلغ ثواب ما قرأناه وبركة ونور ما تلوناه إلى روح سيدنا وسيلتنا وخليفتنا ومولانا صاحب الفضل أبي الأباس أبي الفيوضات أبي البركات أحمد بن أحمد تجاني شريف اللهم بلغ ثواب ما قرأناه وبركة ونور ما تلوناه إلى روح شير حمد رب جاج إلى روح شير حمد رب جاج اللهم اغفر له وارحمه وجعل الجنة مسواه ومعواه ومسكنه في أعلى اللين وبرد الله إزامه ونوّر قبره اللهم بلغ ثواب ما قرأناه وبركة ونور ما تلوناه إلى روح سيدنا محمد عليه السلام أقول له صادق معينه ثابت كل المسائل جرن من جرن حمد ربي أكرم بي سيدي ما هذا من كرم من جهة الله بين الخلق التكميل جرن حمد ربي أكرم به سيدي ما هذا من كرم من جهة الله بين الخلق التكميل جن حمد ربي قل عالم عامل لأمر رب الورى
ceerno men ceerno hamdou rabbi wa tarikun kullama naha wa tanzili ceerno ahmadou acciwi ceerno hamdou rabbi qul alimun amilun li amri rabbil wara ceerno hamdou rabbi wa tarikun kullama naha wa tanzili فخرا لنا جملة الطلاب إن لنا شيخا عليما فقيها راق التمثيل شيرنا أحمد أشوي شيرنا حمد ربي ومن أتى طالبا من الحوائج ما يقضى حوائج من غير تعجيل شيرنا حمد ربي عونا من الله في سر الإجابات لشيخنا همدزا من سر تنزيل شيرنا أحمد أتوي شيرنا حمد ربي له الخصائص في الإكرام زائر فقائم خادم بين المنازل شيرنا أحمد أتوي شيرنا حمد ربي خليفة الله فوق الأرض مرتبة شمائل المصطفى منه الشمائل شيرنا حمد ربي خليفة الله فوق الأرض مرتبة شمائل المصطفى منه الشمائل شنو حمد ربي فيض أميم بسيط زانه أدب حبيب قطب الورى جم الفضائل شنو من شنو حمد ربي معلم شنو من شنو حمد ربي عامل شنو من شنو حمد ربي خليفة شنو من شنو حمد ربي كامل لشيخنا قطب ɗum noon denndaangal nootiiɓe en calmini ɗumen en juuriima ɗumen kono eɗen gardina e konngol makko ɗo o wiiri taaniraaɓe nelaaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam tawaaɓe e jonde heen eɓe tawaaka ɗo kala ceernaajo o ne wiya mon bisimilla mon e galle mon bisimilla mon e hadara mon bisimilla mon e yimɓe mon kono bisimilla mon kadi e nokku mon so ɗum ɓenni eɗen bismoo denndaangal seerenɓe hohooɓe diine hawruɓe ɗo e ngal ɗo dental gila e alnameɓe haa e joman juɗe en haa ɓe ngannduɗa ɓe ko janngoɓe kala kala ko renndi ɗo e seerenɓe e almuɓe kala kala ceernaajo o ne wiya on bisimilla mon e nokku mon kono bisimilla mon e yiɓɓe mon bisimilla mon e hoore mon nduɗo bismandu noon caggal nde bismi taaniraaɓe nelaaɗo Allah muhammadin sallllahu alayhi wa sallam o bismi seerenɓe wuro ngo nde tawno kamɓe ngoni jaatigeeɓe hoɗo rewni heen ko ɓesngu jinnaaɗo men moƴƴo men tedduɗo men dokkuɗo gurdam mum fo l'islam alhaji hamdan rabbi ceerno hamdan rabbi rahmatul mawla aleyh ɓesngu muɗum mo Allah addi ɗo hannde oɗo kikiiɗe oɗo jamma taw kadi ko gollate ko ɗo golla ko e yamirore maɓɓe ko yahateɗo ko fof yahate koye caggal maɓɓe dendangal ko waɗa ɗo kala waɗa ko e yamirore maɓɓe ɗum noon eɗen mbiyaɓe bisimilla maɓɓe gila e khalifa o mawlayo Idriss Ndiaye ha e dendande miñiraɓe muɗum ha eɓe o lomtini arde notade oɗo kikiɗe ceerno Oumar Ndiaye wondude e muñum ceerno Mouhamed Alim wondude e ceerno Samba Sappe Ndiaye wondude e ɓiyiɓe ceerno Mouhamed Ndiaye wondude e ɓiyiɓe walla e mawniɓe ceerno Samba Diol e dendagal ɓesgu ceerno Hamdou Rabbi tawaɗo e ngal ɗo dental eɗen mbiyaɓe bisimilla maɓɓe nde tawno oɗo bisimilla ko kamɓe jeeyi ɗum ko ari ɗo ko fof ko kamɓe bismoto ko ari ɗo ko fof ko hoɓɓe kamɓe woni jaatigeɓe nde tawno ceerno Hamdou Rabbi rahmatullahi aleyh so en jantanama e siyara makko ma en ɓeydo famde ko kanko woni ɗo jaatige enen ngoni hoɓɓe so en jantanama gollal makko ma en paam kanko woni ɗo mana jaatige ko enen ngoni hoɓɓe so ɗum ɓenni en calmini en bismima dendangal daa'iraji kawruɗi ɗo kono noon eɗen gandi ko hawruɗo ko fof
ardi ko da'iratu ansaruddin mo ceerno boubacar gaye wadde bismandu makko bismandu maɓɓe kamɓe naati heen dendagal da'iraji garɗi ɗo eɓe mbiya on bisimilla mon so ɗum ɓenni hoɓɓe meɗen ummiɓe kadi e nokkuji kala gila ummiɓe wuro aali jeelel arde hawride e oɗon ñalawma ceernajo o e musidɓe mum e yiɗɓe mum kala ɓe mbiya on bisimilla mon hoɓɓe men ummiɓe Dakar ceerno Habous Diallo sar Abdallahi wondude Abdallahi an e dendagal ɓeɓe gardi ceerno o ne wiye mon bisimilla mon ngu ceerno Mouhammad Bocar Kane ene ɗo gila ceerno Hamme Ba mo nena Amina ha e ceerno Abdallahi mo ceerno Ahmed Tijani ha e ɓesgu ceerno Mouhammad Bocar kawruɗo ɓe ganduɗa ko kamɓe goni ceerno mum ceerno Hamdou Rabbe wadde oɗo kikiɗe walla oɗo jamma ina nurɗiri mana ngal ɗo dental kala kala dendagal ko hawruɗo e seeyanɓe ceerno Boubacar Gaye ne wiya on bisimilla mon dendagal ko hawruɗo e ɓesgu wuro aali gueɗel e takko wuro aali ceernajo o ne wiya mon bisimilla mon dendagal ko notiti kala ɗo wawi ummorade e wuro he e caggal wuro ceernajo o ne wiya mon bisimilla mon e nokku mon koye bisimilla mon e yiɗɗe mon bisimilla mon e hoore mon bisimilla mon e kikiɗe walla e jamma mo ganduɗa ko kettiniraɗo nelaɗo Muhammadin sallllahu alayhi wa sallam hettinira jinnaɗo men ceerno Hamdou Rabbe rahmatullahi aleyh so ɗum ɓenni eɗen gandi oɗo jamma ina waɗa e teddungal parrain tedduɗo mana e teddungal musidɗo men Amadou Mbaye Allah addimo arde délégation makko timmuɗo eɗen mbiyamo yo Allah yoɓmo moƴƴere gila e darde makko ha e timmal makko ha e ballal makko ha e karesiragal makko e oɗo jamma ceerno Ahmad Mbaye Allah yi darde ma yo Allah yoɓ bandiraɗo debbo mo ganduɗa na Amérique kañum woni mare oɗo jamma kanko ne ceernajo o ne wiya bisimilla makko Allah jarama o jarama Allah yi darde makko dendagal baɗɗo tampere mum walla waɗi warñede mum waɗi muɗi mum e oɗo jamma Allah yi yo Allah lomtini yo Allah yoɓɗum moƴƴere kala goto ina softani oɗo jamma kala goto ina darani oɗo jamma kala goto mbiyata ko kañum ɓuuri yiyande oɗo jamma ɓuuri yidde oɗo jamma e kanko ceerno Boubacar Gaye gollanteɗo oɗo jamma ɗum noon eɗen gandi ɗum Allah yi sikki ala kadi ma Allah yoɓ bandiraɗo ngoɗo konngol ko konngol bismade so wonno sagam kewmi nelde ko miñam Abou Tall bismawo min nde tawno ko noon min gowi waɗirde kono nduɗo bismamo ɓurɗo softude ko wona e ɗengalam min nde tawno so woni e ɗengalam ma woɗɗo keedanmomo seeɗa tawɗo koye conférence o fayi ko ɗum waɗi mi ƴettude nduɗo bismamo dendagal ko hawri ɗo ceernajo o yi moni kala darde mum o yi gila ñalawma o jagga gila ñalawma o taƴa moni kala ina jogui hen coftal ina jogui hen darde moni kala ina jaggi ñalawma o ko kañum jeyi jamma e ñalawma subaka e kikiɗe moni kala ko garɗo namdede holko watte ko garɗo namdade holko gollete ceerno holno mbatten holno mbaɗirten holno gollirten holno jolmirten ɗum ɗo noon kanko alana on jogdi kono Allah kam yi Allah ko jogowo mana golle eɗen mbiya dendagal golluɓe hen tampi hen walla joguinoɗo anniya gollude hen tampi hen yo Allah yoɓɗum moƴƴere hono tumani cuɗɗum eɗen gandi kañum ne ummi ko wuro aali eɗen gandi mawñiraɓe men no ɗo kamɓe ne ummi ko wuro aali ɓe ummi Mboya kamɓe fof ala ko addina sona yewnude oɗo jamma Allah jarama noon ɓe jarama yo Allah subhanahu wa taala yoɓɓe moƴƴere ko wona ɗum ko konngolal mi yiɗa juutal nde tawno eɗen gandi eɗen jogui conférence uji ɗiɗi ceerno Saïdou An wondude e ceerno Abou Tall ko kamɓe jiɗɗen hande ɓe jewtana e oɗo jamma ɗum noon mi yiɗa juutnude konngol ma ala saf juuti kono en jogui tarhiba khassa wonande umda tafarak Zeynab mo ganduɗa Allah addi ɗum ne ɗo renndi e meɗen ɗum noon inchallahu taala bismanu makko dewleten ɗum koye miñi men ceerno Abou Tall o bismano en maire o e on saaha hade makko natande yewtere makko ɗum noon sohnaɓe daira Ansaruddin Allah jarama on jarama يا رسول الله جرى
متى وسبو مواد ومكم دار ما يوني فدم ما نبي يا رسول الله تبم قال مجيد يا مبندم جتم بوم هاو جترد دار ما يوني فدم ما نبي يا رسول الله سيدي العودة نسلم ونزور ونرحبكم بترحيبات عميقة من دون قلوبنا. إن الجماعة تشرفت بحضوركم وأسرت حضوركم هذه الجماعة، ولكن أنا شخصيا أصالة مني لي فرح أكبر وأعمق من ذلك، وهو هذا المظهر الجميل، المظهر الذي له دلالة كبيرة ودلالة مساعدة على ما نحن عليه وعلى ما يحتاجه هذا البلاد، وهو دلالة الاتحاد ودلالة التماسك ودلالة التماسك التي هي أصل دلالة دينية، دلالة شرعية، دلالة وطنية. فهذا أكبر وأعمق ما يسرنا ويفرحنا أن نرحب به. سيادة العمدة، نمر بوابتكم إلى السلم الإداري ولو لكم في الجانب الإداري وفي الإطار الإداري. هذه الليلة مباركة، ليلة نستذكر فيها العمل الصالح ونستلهم منه من أجل أن نرضع من همم مجتمعنا، أطفال ورجال ونساء، وكم نحن بحاجة لهذا في هذا المجتمع. حقيقة تفاجأت بالتنظيم، تفاجأت بالحضور، تفاجأت بكل شيء في هذه الليلة المباركة، وأرجو الله أن تتكرر وأن تكون إن شاء الله رغبة لمدينتنا الجميلة، وتكون قاسما مشتركا لنا جميعا. أنا هنا من هذا الباب أشكر جميع القائمين على هذه الأمسية من أئمة، من فقهاء، من رجال دين، من مصلحين، من صحابة، جميع الأضياف أشكرهم جميعا. حقيقة تفاجأت بالشكر والترحيب، فأنا شخص لا أظهر لي لا أستحق كل هذا التشكر، كل هذا الفضل. تستحقنا أكثر إن شاء الله. حقيقة لم أفعل شيئا، وأنا بودي أن أكون ضمن هذه الفعاليات في المستقبل، وأقول لكم إن شاء الله وأنا بلدي تبرزين في مستقبلها لن تتأخر جدا من أجل مواكبة نشاطاتكم، وخاصة هذه الليالي الدينية التي تذكر المجتمع مكانته الحقيقية وهدفه الأسماء. فلكم جزيل الشكر مرة أخرى باسم بلدة برزينة، باسم الشعب الموريتاني، باسم حكومته، باسم جميع أضيافه، نشكركم ونرحب بكم ونتمنى لكم النجاح فيما تسعون إليه من خير ومعرفة. أشكركم والسلام عليكم. التحيات لله، الزاكيات لله، الطيبات صلوات لله. أي دوني الله قولي الله calminaɓe kedduɗi ɗuuɗi dahmuɗi godanima an jomiraɗo. holko jomiraɗo jaadi ɗum? yeeɗe ko ma haaso tan jumi haalde taw ko ma haaso o tan. allah wimo assalamu aleyka ayuha nabiyu wa rahmatullahi wa barakatuh. allah wi ko assalamu aleyka an goto, assalamu aleyka ay no wawno ha joni allah kadi teɗɗuminemo ayuha nabiyu e heɓa allah bal wa rahmatu e yurmede allah. ɗum woni meɗen hay goto kala mbiyeɗo eɗen mante nelaɗo hortanti mante worma nelaɗo sabu ko allah mati nelaɗo ko yoni kala ko mawɗa mantude nelaɗo mantude nder mantoje allah mati nelaɗo sallah sallam o salmini nelaɗo allah o yimo yurmede tan
e kisalam e bawkam yo wonema an muhammadan yeewe wonno muhammad ma hada o nelda ko yurmede wama arsalnaka illa rahmatan lil alamina o nelda ko yurmede o nelda ko bakke o nelda ko annore o nelda ko feewol o nelda ko daɗal hay o jaadi allah o wi ay allah yurmede ma nde mbiɗa de kisal ma ngal mbiɗa e woyngal an allah tinno mbaɗa ñaagima allah tinno allah yurmede ma e moƴe hora ha o yamtan min holko jaadi allah assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin wonɓe to audience jodi e président haala ko haaju mum ko projet ji mum kono jootoɗa e kanko yimɓe no sawade wodani o hokkuma ko rokkuma ko mbiya allah yurmede ma nde mbiɗa nde kisal ma ngal mbiɗa ngal yo wone am kono allah mbaɗa ñaaguima yo naat e dendagal ala ibadillahi salihin ɗum waɗi neɗɗo yurmini neɗɗo a yett ne añi bandum ene wiya bandum e wona bandum ko mbaɗata bande o ko saɗa juura kadi wona e duunade bande o wa ala ibadillahi salihin wa ala ibadillahi salihin o jiiɓe wadde ɗo nelaɗo ne jangini en ibadillahi salihina wonde moƴƴo yidde wonɗumde ceerno fukara waɗi ni ko wi hani wonde wa ala ibadillahi salihina ɗum waɗi o wi nelaɗo wa hada ma hada ko lakin la yumatalu bi tawadu'in an jiɓe nelaɗo ndendu jikku nelaɗo hay go wawa fondede nder windere to banggue yankinare sa yiɗi nelaɗo sufro bete nelaɗo yankino windere nde fof nelaɗo ɓuuri yankinade o meɗi arde dental nde waɗe dental tan kam fof ɓe gummiɓe gari ɓe jiranimo o wawi o wiɓe ala min komi neɗɗo no monni tan somi ari jooɗoɗe hay goto dillo hassan buni thabit dari wimo nelaɗo haali googa aqulu walqiyamu ilayka fardu wa tarku fardu amma yastaqimu a yumkinu man lahu aqlun raji'un wa ma'rifatun yaraka wala yaqumu kono gummande kam gummande kam a yettaka yontani sa yumti a wiɗani ummane kam ko yimɓe gummante nelaɗo alaɗe foti yaltinade dennaga tagoral nde fof dendagal ko taga ko fof taga ko anwara makko e barke makko kono haɗani nelaɗo sallah sallam so aduna fof renndi kañum ɓuuri yalkinade dalilaji ɗum men kaɗo yeeso yalkinade makko ma aro yeeso nder haala he wo khushu'il qalbi wa makani khushu'il qalbi nelaɗo kulol makko allah o jooɗonno so haali ɗeɓa waade no annama o ɗoore heeñere juɗade ene ɗeɓa yaltude makko allah e kulol allah no ɓerde sumiri e kulol allah mo ganduɗa ko jafara kala bakkar mo ganduɗa ko maari ko aljanna ɓurɗo towde o jannaji walla gon ɗaccudi ko aljanna naarade makko sabu weeɗe ko naare aljanna ɗum ko teddugol aljanna aljanna so tawi sanelaade allah aljanna wona haydara aduna e hoore mum sanelaade allah wona haydara aduna woni aduna ko ha dakmira aduna ko sabu nelaade aljanna woni aljanna ko ha dakma ko sabu nelaade allah sallallahu alaihi wasallam oɗon noon mo allah kadi mo allah yu yaatimama ko waɗɗa ko ko an kay kala bakkal allah rokkima o ritti tagore allah fof koko ɓuuri hulde allah holko kawɗen enen neɗɗo wona ceerno tan sa wimo hul allah o haala ko fewani o waɗa ko fewani mbiyamo hul allah o yiya hoore makko ay ɓe allah yogi jeygol payi kala mbiyaɗo hul allah mowni kini allah yogi jeygol paaɗa wa ida qila hu taqillah akhadatul izzatu bil ismi ay fa hasbuhu jahannam ɗum ko haala jomirawo wona haala ɗi dawude lawɓuɗo kulol allah ngol heewa hey ko woni kulol allah mbeɗa ko naɓade kulol allah mbeɗa ko suuɗade kulol allah mbeɗa tan ko ɓornade wuccirel mayngel tan jiya jomum tan ene yurmi fini ɗum ko basal yo allah ittane ɗum ittana min ittana juɓe fof so tawi ko kulol allah nde seydna ali o namda ɓe mbimo seydna ali an kam mbawi kulol allah foti o wi alamatu tuqa arbaa khawfu min aljalili wal amalu biltanzili wal qanaatu bilqalili واستعداد يوم الرحيل ابن سيدنا علي يقول مالك الله هو الخوف من الجليل هل دي الله ندر الله هل دي ربنا وديني والله نجي يا جنرال نجري من الله الله ونانو الله هم هل دي وي يا وات بدا وي يا كل والله وي يا كل غفا هو الخوف من الجليل والعمل بالتنزيل
gollorade ko Allah jippiri ko Allah jippiri alqur'an so jande qur'ana gila bagar hanas kala ko Allah yamiri biya ko ni Allah haalata so wi arhu biya ko ni Allah haalata kala yamiri wonde Allah yamiri biya ko ma Allah haalata kala ko Allah wiya o biya ko ma Allah haalata ni wari wala amalu bi tanzil wal qanaatu bil qalil yondi kinade seeda ko Allah wadan ma Allah arziki ma ndiɗo tawi ali ceerno ibrahima bohar camara almudagal mofsor fof omo yee ɓiɗɗo wawde yagade ɗum ɗo to banggue ñamtugal e jowɗam mbiya aha ay ko dañi koɓe dañat ɗum taw ɗo ƴogar ɗo an a hay bagal ma wawa yaade wonni saka bimana ƴogoro jogar ɗo walla ala min men ceerno boubacar gay waɗi la case yimɓenen tab yimɓe programme waɗini lawol minne momo hollu yimɓe ɓe par ce que ay ɗo joni kem mbiɗi yimɓe ɓe mbaɗiri programme fof kene peesa poids muɗum donc ceerno boubacar ɓurani winantede minnene janggo moɗɗo programme ala wona noon wal qanaatu bil qalil yimɓe kine ko Allah waɗanma ko ay ko Allah nokkuma ko yimɓe kine hen ɗum koye malikulol Allah ko heddi ko noon weeɓani wadde wasti'dadi yawma arrahili ay so neɗɗo firi aduna a haccitima ha reedu ma heewi fit e ɓernde ma ko an jogori wottoye e nder kabri ma sa wottino e aduna piɗa e ɓernde ma ko an jogori hirtoyeede e nder kabri ma so neɗɗo wuurdiri on waɗa kulɗo Allah ɗum woni wo khushu'il qalbi warratani nelaaɗo ko toɓe gacce nelaaɗo o wawa ndaarde neɗɗo ha juɓe ɗo kawra o wujjat gite sa daari mo ottirnat giɓɓe Allah makko heewde gacce kono noon jeya hannde mawɗo daro e dental ene saabo yimɓe ne ƴetto yimɓe sa wiɗmi yo komi mawɗo ala a mawnani ka jom duuɓi noon wona duuɓi ɗi mawnata mawnata ko insaniya o neɗɗankagal ganden noon diine ene weli ene moƴƴi kono ganden Allah adi ko noddude e neɗɗankagal adi diine fawra ko e neɗɗo neɗɗiniɗo o neɗɗo mo neɗɗinaki diine ala nodde ɗo koma gona neɗɗo nden diine fawo e dow ma ya ayuha nnasu ya ayuha nnasu ya ayuha nnasu ya ayuha nnasu so gasi ya ayuha alladina amanu fuɗɗo arde al imanu fawto koye dow al insan kono neɗɗo mo ala insaniya iman ala makko place laabuɗo neɗɗo o jogo ko wiire neɗɗankagal nde diine fawo e dow makko ɗum woni gacce caggal o wi min kulli wasfin hamidin haga afala tafdili oy kala jikku ɓurɗo woode jikku ɓurɗo moƴƴude jikku ɓurɗo waawude nelaaɗo Allah o fandini jikku ɓurɗo wonde dow rowo o faami sen so wi neɗɗo kaari ko tedduɗo nelaaɗo ɓuri teddude kaari ko moƴƴo nelaaɗo ɓuri moƴƴude kala jikku moƴƴo mo kalna e neɗɗo nelaaɗo mo jogii o woni dow on kala jikku mo mbawɗa sifaade kala jikku mo mbawɗa sifaade jikku fof mbiɗa o ko moƴƴo nelaaɗo no jogii jikku ɓurɗo wonde dow dow on jikku ay ɗum waɗi hewɓe ne pira aya qur'ana wa innaka la ala khuluqin adim ɓe mbiya nelaaɗo an kay ka joom jikku moƴƴo ala ko al isti'la jikkuji moƴƴi no kacciɗo ko ɗon jikku nelaaɗo fuɗɗi fay dow no jikkuji moƴƴuɓe kaaɗi ɗo ko ɗon nelaaɗo waɗi départ fay dow so tawi ka moƴƴo nelaaɗo ɓurma moƴƴude sa jurum deero nelaaɗo ɓurma wonde jurum deero sa kaare siro nelaaɗo ɓurma wonde kaare siro so kala jikku mo qualité mo jiiɗa e moƴƴe e tagore Allah nde nelaaɗo Allah fandini jikku ɓurɗo wonde dow ɗinno jikkuji enenne kadi yimɓe men nelaaɗo ñamde ndin jikkuji kono so tawi ka bonde min ɓura bonde so tawi ka délinquant min ɓura wonde délinquant a wona vagabo min ɓura wonde vagabo ɗum wala nelaaɗo Allah sallah sallam so tawi ka kuuɗaɗo min ɓura huɗede ala so tawi kay ka kuuɗaɗo min huɗaka ay sa moƴƴo min ɓura moƴƴude ko ɗum yimɓe pour waɗi concurrence jikkuji e qualité ji moƴƴuɗi ko ɗum poɗɗen ñambude nelaaɗo ko ɗum wonno gurdam makko ko ɗum wonno jikku makko sen jiɗimo en ñambat mo beele mbawa sen jiiɗi hande crise mondial e ɗiɗo jikkuji hande gonɗe internet uji yimɓiraɓe ƴette babiraɓe ne ƴette vidéo ji ene jaltine ayibbaji ne jaltine caɗele ene jaltine koye duttake nelaaɗo Allah sallah sallam hande heewi babiraɓe tan ɗo mbawa yaade juma yimɓiraɓe heɓa ɗon ɓe cuuɗa to galleji mumen holko waɗi noon gacce ɓesguji maɓɓe carade internet uji kamɓe joom gacce en ɓe e sarɓe gacce ɓe
kamɓe fof ɓe ñambani nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam soɓe ñimɓuno nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam gacce jaltata o wi man satara musliman satarahu llahu sa suuri juuɗe bande Allah suurma ceerno ko wire hon solution joni crise mondiale crise jikkuji meɗen haydara ya une seule solution goɗɗo hono solution ko ruttade nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam goɗɗo ala ko darogal meɗen ko timtorgal meɗen so ruttiɓe jikkuji makko en dañi solution ɗum tan woni kala jikku moƴƴo mo neɗɗo jogui yeewo janngu nelaɗo Allah e jikkuji ɗo jogiɗi ñamba ɗi jikkuji ha gona ko gonɗa ko daña ko e barke nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam ceerno Hamdou Katel ɗo moƴƴere ɗo dañi fof o dañi ɗum makko jikkade jikkuji annabi sallallahu alaihi wasallam Cheikh Tidiane radiyallahu taala anhu ko jikkade jikkuji nelaɗo sallallahu alaihi wasallam hay goto ɓuuri on gandal hay goto ɗo funtu on sirru o tan ko rewde e fela nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam so ndemi ɗum tan galleji peewat dewle peewa ɓesguji peewa gure men peewa nguuren ngurdam moƴƴat ha mbatten ittude gurda meɗen nder leyɗele meɗen ene nawa leyɗele goɗɗe taw koye barke jikku annabi sallallahu alaihi wasallam o joguiɗe noon o wi oɗo nelaɗo Allah sallam ko rajaul baraya yawma musdahami nelaɗo woni jooto windere ñalawma ɓittodiral ñalawma duñodiral ay oɗo ñalawma hono famirtamo ko ñande yawmal qiyamah so dargue darima tagore Allah nde fof faaya yimɓe mbarña ha joolo e walñede mumen ɓe wi en tampi en maayi kuy woni mbaɗi caɗele mbaɗi ala ɗo hucca ala ɗo faya ɓe mbaɗa délégation ɓe gaari baba adama ɓe mbiya baba adama ko Amadou Aboul Bachar windere nde fof ko Amadou bamumen ko an jibini dennagal tagore Allah nde fof ko an jibini ɗumen baba adama hollu amen baba adama wiya woni ɗen ko hooram nafsi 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 ɗi baba adama ko mbaɗɗa Allah winoram ñaam lekkel ñaami lekkel hoore woni kam koye mbe jogui bakkat min hooram mbeɗe mooli Allah goɗɗo ɓe kam ɓe garno to annabi Nuhu ɓe gaare annabi Moussa ɓe gaare bimana Isa kamɓe annabaɓe fof gara kala annabi mbiyat yo woni kam ko hooram annabi Moussa kam wiya woni kam ko hooram mi meeɗi tawde yimɓe ɗinna kaɓa oɗo ko neɗɗam o wona neɗɗam nangumi neɗɗam mbanmi caggalam mo wona neɗɗam o piimi ɗum woɓre arinde maayi fa wakkatahu Moussa fa qada alayhi ni ko hooram woni kam ɓe gaari Isa ɓe mbiya Isa an de kam an ka joom geɗal an woni ɓiɗɗo jogiiɗo yumma mo ala baaba an woni annore nane e reeni yumma ɗo ɗo jibriɗa ɓe kaala ɓe manta annabi Isa ndaara ɓe ha juuta annabi Isa wiya he bandiraɓe ngari ɓe fofti noon ñalawma hannde o kuri woni jogaade ɗi caɗeele goodaɗe ɗe hannde ko gooto waawi dandude en heen ɓe mbiyamo holon ɓurnaade windere o muhammadin sallllahu alayhi wa sallam ñaago kala ko jiɗɗa muhammadan mi rokkuma tefan kala mo jiɗɗa mi jaɓanma tefoore mi juurima jaariɗo sharif taaliɓe anabi sa sallam haarete allah yo muhammad ñaago kala ko jiɗɗa mi rokkuma tefan kala mo jiɗɗa mi jaɓanma tefoore holko nelaaɗo jaaboro ummati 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 yo leñolam ɗum waɗi enen so tawi en mawninaani taaniraɗo nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam en ganda ko nelaaɗo waɗani en ɓaade hay nelaaɗo nde yaltat aduna nde malakul mawti ari o wi malakul mawti kala ko jogiinuɗa e kaaɗeeki maayde ko leñolam jogorno wiɗi ko fof tinno renndi ɗum fof haa renda so renndi mbatta yen min muhammadin sallallahu alaihi wasallam mi tinara ɗum dendagal leñolam wasa yiide kaaɗeeki maayde ceerno won haydara yalla nomtin aɗa andi ɗum ɗo so tawino wonano juɗi ɗum e nelaɗo wawa waawini en ɗum noon paamen nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam ono jogii bimana ko ɗum woni seydi Haaji Malik wi rajaul baraya yawma musdahami wa kana ashja'a asqa nnasi ahsanuhum khalqan wa khulqan wa khayra lhizbi wal umam nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam wa kana ashja'a kala jomo wi komi jambar wi komi jantal man nelaɗo ɗuma wonde jambar ɗuma wonde jantal man jambaraɗo no kon allah yeso en ka ɗum asha nnasi ayi wa kana asjaa koko ɓuronde jambar ceerno hamdu rabi mbiyan ko jambar kangaɗo tawɗene adde e galle he ene waɗa ceenuji yimɓe fof doga sangaji nde o jaaha
ceerno hamdu ummono daago fayi kangaɗo e kangaɗo jooɗo kangaɗo jooɗo taw kangaɗo anno kono ceena woyi guitte ceeruji halaɗo ceeruji guitte halaɗo oye kangaɗo jooɗo jooɗo kangaɗo mbaɗɗa kangaɗo yo ceerno mbaɗɗa kangaɗa wottima ala wattaki kangaɗo weelata e mbaɗa weelata e baɗɗo nana walla baɗɗo tongal mabɓe ala ceerno wawi fuuɗo moƴƴi taw kangaɗo o regla ɗum e darande o regla ɗum e konngol o regla ɗum e foofango regla ha yo cocc no montor déclare wi ɗum ko jambaragal seeɗeɓe damoroɓe nan ɗo hayso potti e ngaari kuuro e nder nen dogat mi haalande kagal tongal ɗum woni waɗaga asjaa ceerno hamdu konko omo ñamdi oɗo jikko e nelaɗo allah sallllahu alayhi wa sallam won jolɗe ɗo tacci wona nde fof wawi tottudde noon jolɗe ɗum waɗi omo ñamdi nelaɗo e ɗiɗo jikkuji wakana asjaa askan nasi tawor ande fof so rendi nelaɗo ɓuuri wonde kaara e siro aduna fof so rendi nelaɗo ɓuuri wonde kaara e siro kaari siragal ngal kala ko jogui o rokkat kala ko jogui o rokkat hay ɓuuriɗan makko o rokkiɗum leñol makko ha laaɓi ala ko heddora jamma ɗo yimɓe poftotoɗo o wawa rewde allah rokka ɗum leñol makko wa kana asja askan nasi kadi ahsanuhum halkan mo hulgal so tawi eɗen ƴeewa mbaadi jondam kaari ko jooɗo kaari ko jontaɗo kaari ko labaɗo kaari sa yimɓe ɓerdema ɓuuɓat kaari ni kala keɗe mantiri e neɗɗo e jondam nelaɗo allah fandini jondam ɓurdam towde e jondam so jondam feccama laaɓi temedere capanɗe jeenayyi e jeenayyi ɗi nelaɗo waɗe poos muɗum gotel ngel fecca laaɓi jeenayyi ɗi annabi yusuf rokka ko heddi koye yimɓe ɓe goymoɓe kaari ko jontaɗo kaari ko jontaɗo kaari ko jontaɗo te ko 0,50% joguiɗa wiyata ko yontaɓe ceerno ibrahima kamar machallah ko jontaɗo ceerno abdallah mo ceerno amat tijani tan ko jontaɗo ɓeɗo fof yontere mumen nde koye nder 0,50% o ko heɓe goni mi haalani 99% ɗi ahsanuhum halqan kadi ko hulqan e jikku neɗɗo kadi koma jogo jikku moƴƴo jogoɗa jikku moƴƴo jogade jikku moƴƴo nelaɗo sa sallam ko aduna fof rendi kadi ɓuri jogade jikku moƴƴo kala mo wondi yiɗata mo kala mo wondi welatamo kala mo wondi hankkadi saabu finde muɗum won waaji goto keefer goto sukaran ni henne jogi jinnaɗi muɗum ari wonde e makko gondiɗi ngu yooɗi gondiɗi ngu feewi o waɗa nelaɗo hawwuɗi nelaɗo yidde mawde caggal ɗum ɓe mbi wonde ko tetaɗo walla ko nawaɗo koreji makko gadda yumma ko bamako gadda mbi garani ko ɓinguel mumen nelaɗo ala probléme ɓinguel mo garano e naye joni o wi ala min yadane wadde yimɓe fof jeɗɗina ɓinguel ngel darna wiyama ewa annene yumma anani oɗo kanko no wonduɓe taw joni hoɗemo cuɓiɗa o wi ko jiimi e oɗo gorko ko moƴƴere no jiime makko lundal jiime makko pewal jiime makko karay siragal jiime makko oɗo neɗɗo wiyata ɗum seere ɗum ha yamol qiyamat min mi nandima on taw ka yamol qiyamat nene bawa jafoɗe kam boy on gonɗami ha darde daro ko jikku moƴƴo waɗat noon ceerno hamdu noon ɗum waɗi ɗum o holli ceerno boubacar gayen ɗum o holli ceerno hajil alpha diatel ko ɗum o holli ceerno bi mana ceerno saydou amen ko ɗum o holli wille nde fof tawi e makko saayi e makko haawidi yaltude e makko ko jikku moƴƴo sa yiɗi heɓe tagore allah nde jogo jikku moƴƴo gurdamaɓe jikku moƴƴo ko ɗum ɗo hokkata tagore allah huccude ma lowɗo ɓe ne jeeya hen ni ko o restitude ɓe henne jeeya hen o wima kana tahtaju tabina shajaatuhu ahla almadinati sa'i leyla fasihimi o wima ali sa sallam ko jamaro kono aɗa neɗɗo wona jamaro noon ko jamaro waari fof holla min komi jamaro nelaɗo jamaragal makko o finninta jamaragal makko so wona e koye mum ara sabu so wonde wuri ha satti wiyete ko jamare ɓe wiya ko jantal mawnuɗum ɓe garmi cuuɗo e makko garani cuuɗo e makko taw ko wonde e haɗa wurde ndidde gara cuuɗo e makko goma haɗe ko ɗum woni bimana jamara ɗum woni o wi wonde bimana ha joni ma kana tahtaju tabina shajaatuhu ahlal madinati sa'i leyla fasihimi sa yiɗi anndu ɗum namdo jamma ƴenƴere madina naade bandiɗi garino e madina jamma kulɓiniɗo jamma yirɓiniɗo jamma cattuɗo ayde jamare ɓe jalti e ƴiwya holko kiri hono kam ɓe dilli ko goni ina kam kadi yanade enen kam ɗum ko woni jamareɓe wini ɓo jamareɓe ne jaltini ƴiwya qu'est ce qui se passe kawre jontaɗo no riddi waji ɓe natta woyde paɗon wi mi ƴeewa ko dilliɗo min nande o yo bandiɗi wono riddi ɓe galselleni o nde jamareɓe jaltini ko nden wati taw arta konko wala so fami kala haala ayde charge combat ji mbaɗat tel goto woni ɓornade kadi mumen nden o arti taw o régli situation o arti
أول محمد صلى الله عليه وسلم قالوا إذا أحمر بأس يتقون به سواد ولي إن أنا بشورة شكل ما نسير اللي هي بعد شورة اسمه إيه شكل كان الحمد لله بنجاج مدينة جاي شر الله جمع هو يقول بني بقى فاير شر الله شر نام فيرم بني نتقول أن نسونا ما شكل شر الحمد لله لم يكن أمين بدون كنا الله صلى الله عليه وسلم أيضا وقد بدت في حنين غاية القدوم سعيدي أن جابر عندنا يا جنب السيرة بمعنى أمير غزوة حنين ما يمكن جابر عندنا رل أريد هذا جابر فشوري ما أريد واجب نقول جابر عندنا هو نبيه هذا بيقول جابر كونس كتاب سندي أيام ما تركي لا جمن أريد الله صلى الله عليه وسلم وأجمل الناس قالوا لم يكن أبدا بين الصحابة زامد من القدم نلا من نواد من الفوق وأجمل الناس كلام نبي من الأمة نواد كاري كل يوم كاري نواد الأمة نواد نلا من نبي نسيك أبدا نقدر نعمل تف وجيك كل يوم وجيك تاكل نب ولا عندنا زمان عندنا ندير ترى ينجي شركة ورنجو ونيمبراو ومن في الأول قالوا فرنجو وأجل الناس قالوا لم يكن أبدا بين الصحابة ذا مد من القدم أرن بحندس سند فدي مدة كارثة سيرة هل كلار ربيب أندوس رني كارثة هل كلار رني أمير ديسا يكونتم وترى هذا كلار فرنسي تسموا بون ورنجو بون تسيتريشو بون كوري كلار فرنسي حالا كده هاي كاتين جودي أندر أو وفدي دنجة سيرة أولي نلاد ميرا جوه على دردنتاو فرتي كوي غمورو نعيرو جيكو دينا الله صلى الله عليه وسلم كوروني أولي والكف ما ضربت أنثى ولا ذكر ما خاد من عاب من عيب ولم يلم جمع نلا الله صلى الله عليه وسلم تدينغو ميرا سيد هاي غوش نلا صلى الله عليه وسلم جمع ما ميرا سيد هاي غوش أنا من عندي كلي والله كلي أنا مثلا في عمر إنشارنا جو ما شاء الله كهورا مثلا من جوري بام صار في عمر سني عمر كوا تك جنوا عمر إير صار من في عمر رجل فرني هو إير سوري إير سن ولا فرني فراي صار في أبري فرني مثلا فيها يفكرني يتابع أديكي تطير روتينا أفهمي صار في هلا كده رمي تيجي بره وايد بيهم كذا orang ni, cara jo mahal tu mana? Tu, luar ni lagu ni ane kanen, An-Nabi sallallahu alaihi wasallam jumma bunga mela fidi. Kalau ikan fidi dewana ni, ane hande orang ni piren, ane hande zaman ni hande, ane jaya ko bunni zaman ni fidi. Dia fidi. Hewi almu be fidi, ko jude fidi ben. Hewi almu be bonirade, ko jude fidi ben. Hewi hangade. ko juude piiɓe ɗumen heewi aduna no boni ko juude piiɓe ɗumen heewi ruttuɓe gattane leyɗel mumen ko juude piiɓe ɗumen heewi ɓe ganduɗa hoore ma so liggima dañata ko nayi fo taya ko juude piiɓe ɗumen heewi fonnoɓe naftude yimɓe fonnoɓe jangguinde fonnoɓe naftude tagore Allah jonki jooɗade jangguinde donki doone nafta taw ko juude heewi rewɓe yimɓeɓe resede cuuɗi men pusa cuuɗi men bonna taw ko juude heewi rewɓe ronkuɓe famdude joom galleji men taw ko juude heewi rewɓe ronkuɓe famdude ɓesguji men taw ko juude heewi rewɓe ñiiɓe ha e dewle taw ko juude ɗeɗo juuɗe ɗon gandon ñalawma jamma no arono fof ko jawre Allah subhanahu wa taala nelaɗo ɓeɗa fiide hay goto ɗum muɗum ene men ñamdal jikko annabi sa sallam mbasen fiide hay goto fiide gayde baɗin fof fiide gayi ko fiide heewo walla fiide yemre walla fiide ngaayo kono fiide baɗin o woni beytul khalwati woni ɗum ɗo woni ɗum ɗo woni ɗum ɗo mi haɓɓe nde wona yalla fa ɗum fa ko woni ɗum ɗe annabi sa sallam meeɗa neɗɗo meeɗa wadde huɗo yofti en hannde kala men biyaɗo walla mbaɗaɗo yofto nelaɗo meeɗa waɗede hunde yofti finde muɗum o meeɗi arde e nokku o hirsana dammuwol ɓe namdi nelaɗo holko ɓuri yiddede e dammuwol wiya gueɗel ngal debbo war rokkaɓe juɗɗum fewna ha feewa o juuɗi ha feewi ha moƴƴi e nder gueɗel ngal he o ƴetti en posomo nanni hen pour nelaɗo ñaama
ma yimɓe pofto kamɓe diinoɓe mbelaka ɗum nelaɗo sallah sallam ɓetti taƴi hen hettere wiino waɗa hettere nde hunuko hettere nde haali wi la takuluni fa innani masmuma ɓurɗo yimɓere oto ñamam ɗum ko waɗa kosane holko nelaɗo wi bisimillah waɗi hunuko o noddi debbo o wi debbo argani a holko mbaɗirɗa ɗum o wi ɓeyno mbiya ka nelaɗo allah ɓeyno mbiya a wona nelaɗo allah mbimi yo mbaɗ hen kosane so tawi ka nelaɗo allah ma haalani sa wona nelaɗo allah ñamama yamin pofta holko nelaɗo wi nelaɗo wi yami yafimama goɗɗo mum ɓe wuuro en yoɓa kalis o ara war nelaɗo o ari o hawri woɗo hawre saba ɓe mbimo ƴewra o wi garmi ko warde nelaɗo ɓe mbimo tan min andi a yiiɗi ko mawni ɓe gaddimo ha yeeso nelaɗo yima ko jiɗɗa ko adduma o yimi wardema nelaɗo yimo ɗum no war fe jaguila wala kam yafimama o yiya woɗɗoy o arti nelaɗo yimo artirma o yimi tan wardema nelaɗo yimo nayimo galle kaari en jippinemo ñambinemo jarnemo o won toon ha janggo nelaɗo yo addo wadda nelaɗo yimo mbiɗa o wi ɗo ɓe garim ton fewdima ko barawom nelaɗo yimo nawanemo kadi ñambinemo jarnemo o haara o ñaami o yera waari ñalawma janggo o arti nelaɗo yimo jiɗɗa o jimi tan ko warde mi fofta ɗum tan jinmi nelaɗo yimo arganami haalama gonga joni noon ara yawa kora wuuro moon gila waraka kaaye kaari nduusema e gofal men mo hawyata wuuro ngo woppe o hoota ɓe nduusimo howyati wuuro tan o arti o tawi nelaɗo no jooɗi o wiye hema mouhammad sallallah alih sallam nelaɗo ko artirma o wi artirmi ko wiide ashhadu an la ilaha illa allah wa anna muhammada rasulullah joni noon ɓe mbima ko wonma wi ɗon o wi oɗo jikku mo oɗo gorko jogii wawa jogade ɗum so wona nelaɗo allah mo wona nelaɗo allah mo ummaki to allah mo huccani to allah wawa jogade nde ɗo ɓerde nde joguiɗa tanum sérif ali aboubacry haydara e tanum sérif ibrahima haydara e tanum diariko sérif ɗum ɗo ken fodɓe ñamgu ɗum e nelaɗo allah salah sallam timmiderami yewtoram noon ko yewguɗo nelaɗo allah sallallah alih w sallam ƴeewe allah janngini en aduna e lahara ko yilte ko fof woni ko yiide nelaɗo allah salah sallam sabu sa yiɗi neɗɗo woto ko mbaɗanɗa ɗum ay nde allah yiɗi nelaɗo allah nde o waɗani nelaɗo allah ko wannani hay goto mara ko oni yeru sono ɓe juuri tisbar ko dañata baraji 400 sa juuri baraji futur baraji gueɗe baraji hajji baraji sa jangi ɓurano ko baraji kono allah ne andiri en ala mo yiɗi sowra mouhammad sallah sallam o wi kala juulɗo e mouhammad lawa gotol o raframa baraji allah yew baraji o wi sa juuɗemo ko laabi gotol min allah e teddindirame manggal mi juule ma laaɓi sappo sa juulemo ko laaɓi sappo mi juule ma laaɓi temedere sa juulemo ko laaɓi temedere mi juule ma laaɓi ujunere allah raframa baraji ne famdi ko allah raframa ko ɓuri ɗum ay hoddani ɗum enen mi tusbar ko juulten taxan futur gueyi ko allah yen juul est ce que allah juuli tisbar allah juulta tisbar juulta taxan juulta futur juulta gueyi allah yen kajjo allah ala haali haju yaji kono guinen ɓurɗo forde ngel to banggue mana noon juuɗo ɓuuri forde ɗum ko charie to banggue nder juuɗo nelaɗo ɓuuri kala ko allah tagno sabu gandita ɗum juuɗe nelaɗo allah wiyaani juulere nelaɗo tan allah wi har ɗum juuɗata ɗum wiide allah wi ko inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima ay hay mana aya qur'an inna ko harfu tawkidin wa nasabin ceer hamme jaafu ɗon allaha ko ismu inna o ko ta'kid khabaro ko mahfuf allah muddu khabaro ko ceerno kulɗo allah ceerno duuɗiɗo aduna ceerno laaɓɗo reedu ceerno kaare sira ceerno jom gandal ceerno tampuɗo koyngal ceerno tampuɗo demgal lima jippi salam rahmatullah aleyh mi salmini ɓiɓɓe makko wonɓe ɗo ɓe serra ɓamɓe assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu kanko ceerno hamdu
kanko fomo kalis tawi a ƴeewimo jeyata ko bachar lakinnahu laysa kal bachar jeyata ko neɗɗo tan neɗɗo jeyatamo kono sa wonde makko amo ini sifaji wona sifaji neɗɗo wawa sifrade noon gorko joom duuɗi 80 min ngare makko ko 87 an rasulullah 77 ñamme makko mi wonde makko ha 87 mi meeɗa yaade ɗo mi meeɗa yaade ɗo yahaani mi meeɗa abadan kala ɗo jehi e duuɓi 10 minen gondi minen jaade kanko tan yiɗirimi hoore makko min sinɗo no yiɗirimi ni yiɗirimi hoore makko min sinɗo no yiɗirimi ni mi yiɗirno ko noon tawannoon heƴaani ɗo kono kanko tan yiɗini kanko hamdu tan ɓe yiɗimi hoore mum tan yiɗimi tan kala ko mbanmi ina feewi ɗum kala ko yimɓe weli ɗum hay so feewaani o waɗatno ko tawi gammu yonti so tawi nde ɓaarmi nde so gammu yonti tawi tan mi ari o wiyata gammu o weli seeɗan ari pourtant sa reɓe nan toon ha mbayno leydi somi naati mi ƴeewata kono kanko min tan welimo kanko ceerno hamdourabbi mi wi moon ko neɗɗo kono o wona neɗɗo mbimi gorko ɗo duuɓi 80 sa ari 4 heures du matin jama mata mo jooɗi ɗo jooɗi ɗo ɗon jooɗo ɗo sa jooɗima ɗon ha 4 heures ñalawma oɗon jooɗi ɗon so ari ɗon so kikiiɗo yoni so jooɗima ɗon kadi o rewete Allah ɗo kikiiɗe ko kiirɗa ko fof ma accumo ɗon jaha sa fini janngo lawɗa fuma ar taw ma taw ko ɗo teɓe ceernajo e on saha mo jogii ko noon 3 almuɗo sharia amo jogii won 2 almuɗo Qur'ana ɓe fof jangguinteɓe amo jogii hoɓɓe aroɓe kono fota noon sabu kewal tagore machallah amo jogii joritale gese e almuɓɓe e jawdi jahoyi ɗum fof kanko séeri ɗum ala hen fof ko tardata hen kanko andata gaynako hande timmi lewru mum yo ara yoɓe kanko andata wonde gese ɓe timmini yoɓere hande lawtete kanko andata kayri sellani yo ɗokkane bottari kanko andi ko defeten hande beela ko maaro e tew walla ko lacciri kanko taƴata gorko jarduɗo capanɗe ala hen fof tardata ɗum sa ƴiwi tawata ko wona neɗɗo sinno min wonno tan ɗum ha ngaw ɓooyi ko neɗɗo mo ganduɗa coftal Allah rokkimo ngal e cellal Allah rokkimo ngal haqqilla rokkimo o ɗum wona hunde weende ndeen saka hande wallahi wona hunde weende ko jangini ko en ganda no foti caggal ceerno Bocar ɓe janginnoɓe hamɓe baba janginnoɓe ɓe ceerno Madouar jangini ɓe kanko woni troisiéme minen toroga kam toro fof ko kanko jangini minen toroga fof ko kanko jangini min gandano du'al gongal ko wona du'al Madina Ndiaye toon tan min jangal minen fof kanko ceerno men ceerno Hamdourabbi ko neɗɗo mo ganduɗa laamderagal makko heeɓino tawi neɗɗo ari ina yeeya so yeeyata ko huɗo ceerno sooda so yeeyata ko leɗɗe ceerno sooda so yeeyata ko haako ceerno sooda ko yeeyata ko jawdi ceerno sooda mbima ko mbatta ɗum ɗo o wi jeeɗallo o ma naftoro hay so nafta enen kam jeeɗallo ma naftoro o wi ko soodata ko hay so nafanimo jeeɗo Allah o kam ma naftoro ko toti ɗum ko ɗum laaɓa leeragal ko kanko kadi arata mbiya aɗa yeeya leɗɗe aha no foti waade no foti tawi ko kanko soodata mbiyamo 50 mi waɗi 50 ko mbimi ceerno maw jaɓan 50 o wi baba so neɗɗo arema ka jeyaɗo Allah kalifa jakoraɗo o hulat haalde prix makko ko yiɗi ko hersat haalde ko kala ko haali andu ko yama ko diwi ɗon waɗa mbo ɓuri ɗum ko ɓe gandi ɗum ɗo wona lamdiragal nehal wona haqqille ɓol ko ballal Allah yantata hen mo jangini noon wallahi no foti fortade sabu kanko hade makko jangindema taw e ɗemgal makko o jangintuma ko e golle makko o waɗat jiya e tawi woni ceerno janginowo gila subaka ha nayi muta ceerno waktu darata ɗum a wawa wuuro tawa jooɗaki ceerno wasifa darata ɗum ceerno ala fof dewal Allah ngal mbaɗata ha gadoɗama hen te ko janginowo jamma janginowo ñalawma ha huɓa lampa
minen komin lomtinoɓe emin jagui neɗɗo al he tawi min jangguinino ha futorioni jangde gasani min mbiya amin jaha wiya ala yo min kuɓɓu lampa pétrole min gara min janggoye nder suudu min janguira lampa ɗum ɗo fof ko ande woto almudo o fappude ko kanko jimi tawi a jangue ɗuɗal makko aɗa jangganɗo a natti jangude tan yaafoma ala adduma ɗo jangude a natti jangude tama yaafoma kono wonde duɗal aɗa waɗa ko wiyatma walla aɗa fiide watta walla aɗa liggo tan tawa a janggani o jaɓata aɗa jangga liggaki o jaɓata o wi ko neɗɗo yo janggu liggo so ɓaari gasi fo yaade ko ni wonno gurdam ceerno Hamdou Rabby bandiraɓe ko ceerno mo ganduɗa to batte kaare siragal tawi a ari ɗon bottari yoni ɗon ha gueeƴe kala garma dañ bottari so hiraɗe yoni ɗon ha salat kala garma dañ kettari maɗo hiraɗe abadan a arata mbiɗa ceerno ene jaggi ananta ɗum ceerno Hamdou arta mbiɗa ceerno am ɗani comme Seydou anni abadan kala ene ganndama taw a goɗɗo mo jogui joxma pourtant no jindiri ni Allah tan andi no jindiri ni kono nunɗal makko e himme makko himmo jogui o bani adama wawamo siportude ɗum waɗi wiide moon ceerno Hamdou ko neɗɗo kono wona neɗɗo ko tago neɗɗo tan tagui kono golle ɗe sa ƴeewi tawata ko wona golle neɗɗo mbimo goɗɗo jaarowo e duuɓi 80 jaaɗon gammu 10 heures kanko hiɓ hay somi ketto futor puɗɗoto gammu somi putti ko gueeƴe puɗɗoto gammu haɗa men fuɗɗa tan hirtade tawi en puɗɗima gammu 10 heures onon jooɗe nder juma he 10 heures ha yimɓe juula salata mbaɗa wasifa ummuɗon duso kon galle yimɓe no mbayno ha 2 heures omo jooɗi jonde wontere 10 heures ndimi ha 2 heures gorko jaw duuɓi 90 ndendi kalami min mi haalande o cuuɗen nde mi tawaka kalam duuɓi 90 est ce que ɗum ko neɗɗo gila 10 heures ha 2 heures oɗon jooɗi jonde wotere sa yahani jaruma toon omo jooɗi gotel ceerno Hamdou amin mbaɗa silko kala aljuma e alhames min cilkat subaka o min kaljiti min gari min jooɗi yeeso makko woodi délégation garɗo ene ummi edde Dakar ɓe mbi kamɓe ɓe ummi o caggal leydi addi ɓe ko yidde mahandemo galle o e on saha noon tawi galle o wonno ko ɓakki ina bilda leɗɗe koreji men arabnaɓe ɓe keli galle o maati ɗum birkaji bildi ɗum senge o wiiɓe koye wolof ɓe kalanno o wimi wiiɓe ɗum ɗo yoni hoɗorde aduna ɗum ɗo yoni hoɗorde aduna yoɓe ƴewmbo ala ɗum ɗo ɓe mahana ɗum Hamdou ɗum ɗo yoni hoɗorde aduna kon nani konngol ngol ɗum ɗo yoni hoɗorde aduna ni ɓen jaari mahani galle o ruuɗare makko e aduna te eɗen gandi so ceerno Hamdou welanoma saabu serna mahoɓe ko almuɓe makko mboyo ma fo mahat Mawla Idrissa khalifa men joni o ɗanni France o yehi o addi oto tawi ceerno forsama ha soodi oto min jooɗima ma won hedde duuɓi 10 so min jaha Tiwawon kala hitande ceerno nde garmi ɗon yahanno hitande lawol gotol hitande fof gammu ya Tiwawon juuroyo arta kanko o yowitino koye Signe Babacar ko on tarabu makko hawri ba makko hawrno koye Sidi Haji Malick kono kanko hawri koye Babacar o wiimi o tarbinima Babacar duuɓi nogas ɗum kone gonmi toon nde caggal nde no continue ha Babacar maayi o wi wadde o tarbinima Babacar duuɓi nogas nde Babacar maayi nde kunti tarabu makke Abdoul Aziz Sy yimɓe ɓe poursimbo haw soodi otoyal 404 504 nayeejo ɗum min jaranno ceerno Mawla Idrissa nde ari France ɓooyi toon addi oto tokoso o wi on oto goto yone galle yo on yaltin oto goto yone galle he ɗum ɗo fof ko ruuɗare e andinde moon hoɗo jaggi aduna amba andi aduna ko gese ha laaɓi ko ceernajo duuɗiɗo kulɗo Allah mo ganduɗa seeɗa ina yoni ɗum wiyani aduna haydara min jaadi Tiwawon wasa almuɓe heeɗiɓe minen gonduno min tawi Signe Abdoul Aziz ko yonta mum ina woni ɗon e nder Tiwawon min gari jamma min jiyanimo salatu ceerno juulni fajiri nde ceerno kanko Abdoul Aziz
amo jogii étage nan to no tolnondiri e jama he o julta e jama he kono kamɓe jaadinta toon jula toon wirdata nde ɓe juuli heɓe kaljiti o neli o wii juulnuɗo wode ko jiyaɗo Allah yo argaye juulnuɗo dental o ko jiyaɗo Allah yo argaye Allah waɗi ɓe mbi ceerno de wiya ar toon min jaadi salngel paangel min tawimo toon o wi gila juulnuɗa mi sikkino ko an mi yaɗanano kono mi sikkino ko an min calmir haa ɗo saɗi haaɗi o wi poftoɗe haa ɓooya min jehi min jutti galle jaatigi amen min pini suba ceerno wiyata yomin coodoye leɗɗe galleji halifaɓe ɓe fof min ten sata leɗɗe min nawa toon o adda hadiyaji kala hen galle haadi banggue mum min jooɗo damal totte ha gasa ndeke ɗo min tot hadiyaji ɗo kanko Abdoul Aziz o ummima o yiw faye jahsa wacci amen ɗo min tinani ha weeti o nel neɗɗo jahsaw ya mbiya ceerno Hamdou gonɗo toon yo tawam ga ceerno ari min ummi Tiwawon min taw ceerno Abdoul Aziz jahsaw o wimbo Hamdou wolof haalanno mbeɗnantina o wimbo so neɗɗo loowi sac mum haa heewi ñootiri jungo mum haa tiiɗi ɗo wela fo o darnira sac o so welama o junnitam so welama o darnamo amadi rufata kanko ñooten hoore makko o wi firti sa yi mbeɗa wona ga min Abdoul Aziz ko jankiniɗo no feewi mbeɗa wona ɗo e jassaw mi nelana neɗɗo yo tawam ga ko an so goɗɗo wonno ari Tiwawon mi yaltaɗo sona yaha an noon mbeɗa suusma mbeɗa andi so waɗima ala jirataɗo o wimbo mbeɗa huuli bon ko ari yiilade ko koto makko to yitete wallahi Abdoul Aziz wimbo ko gaɗa yiilade ko mbeɗa huuli koto ma to ɗum yitete ceerno Hamdou ko ceerno kawniɗo jankiniɗo ganda kulɓiniɗo to batte waase wondede haydara o wiyata ko neɗɗo kala ko wona haaju ma woto wonde ɗum kala ko wona haaju ma fotani toon yaade o wi tawi a wiyama hoto ummiɗa wi ummimi ko gallam hoto paaɗa paami ko guesam ko joguiɗa jogui ko jalam hoto ummiɗa ummimi ko guesam hoto paaɗa paami gallam ko joguiɗa jogui guesam ma tooñ walla ala hoto ummiɗa ummimi ko jama hoto paaɗa gallam ko joguiɗa jogui kurusam wi Hamdou wi sa waɗini sa wurini ma ɓoy suurade ma leel hebde convocation koreji sukaɓe Madinaɓe ɓe mbaɗi lamba damal galle makko wona dinguirel ɗo duwal almuɓe ngal woni joni ɗo ɓe dasa ɗon gandi ɗon duwal almuɓe woni boowal ɗo ko dinguirel wonno ɓe mbaɗi ɗon lamba kirin ha weeti mawɓe noon ɗum metti ɗumen mbaɗi délégation ɓe nder wuuro he ngari tawi ceerno jama caali to mbi ceerno minen de min ngari ko yafnade ko sukaɓe mbaɗi hanki ko wallahi so minen mawɓe gonno min mbaɗata ɗum kono koɓe sukaɓe tan min jaaguima saabi Allah ya yaafoɓe jaafoɗa amen minen jinnaɓe ɗum koɓe mbaɗi ɓoy wona ɗo mbaɗi hongude e damal galle ma ɗo ɓoy ɓe kongi ɓoy mbaɗi hongude ha weeti ɓoy Hamdou nanani haɓe jeehi ɓoy baba sa nani tan haaji ma won hen soɓe konguide galle ma wondime soɓe ala haaji ma nanta tawi tan a nani haaji ma won hen o wi so haaji ma wonani hen a nanata ɗum ɗo ko ruuɗade ganduɗa joni wonda haydara hay so ko ne galle o tinata saabu o heɗa wona ɗum waddata ceerno Hamdou Raby bandiraɓe ko beɓɗo haalde catɗo haalde minen noon potani haalde haala ceerno Hamdou saabu komin almuɓe mum yiɗɓe mum yoytiɓe mum somi kadi cikkite komin jinggoɓe moƴƴuno ko goɗɗo totte temo minen mi totte tem goɗɗo ay nelaɗo ene fodde sino tottun ɗum won jiyano yiyata way walde hannde kono noon toɗɗumi o wawa hen yewte no fewi ɗum noon bandiraɓe mbeɗa yafnode dangal kala mbeɗa ñaago duwaw mbeɗa ñaago yo janggu fatiha gotol e salatul fatiha laabi tati yo Allah yurumo mbo yaafombo kanko e dendagal julɓe hande eɗen mooli Allah e jikkuji ɗi ganduɗa nehoɗa e ceerno mawna e ceerno janngo nduɗoɗa on ceerno jejjita ɗum ene wayno
ala ko tagginoɗa e jungo mum almuɓɓe e ko wona almuɓɓe ko fof no Allah wiruno yo en gorini yoga e meɗen hande koko yalti e ngal ɗon dingiran holko Allah wi en Allah wi en ko wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu ko onon julɓe ndente onon fof gonon gotum ɗum ɗo ko Allah yamiri en cali rentude hayso woɓɓe ene ndenti woɓɓe ene cali ɗum noon mi yaani ko ene serde en kulen kadi to Allah wi ɗon wonde wala tafarra'u wata certi hande noon en ɗeni certi en ndendani to ɓerɗe en ndendani to ɓalli yo Allah yaafo en tinno ɗen gonen gotum eɗen kaala jamma e ñalawma wonde julɓe ko gotum innama almu'minuna ihwatun fa aslihu bayna akhawaykum ñande fof eɗen kaala joni ko en musidɓe kono fa aslihu bayna akhawaykum ko ɗo de woni to tiɗiri en gollude moƴƴinen hakkunde meɗen ƴeewen yoga e men no sifori hande ni so tawi ɗum ene moƴƴina hakkunde julɗo e julɗo ano julɗo ko nelaɗo wino yo en ndendu gonen tergal gotal no goruɗani an so tawi yitere ma lojima ko ɓanduma fof tinata giyal lojima so giyal yuwima ko ɓanduma fof tinata wonde giyal yuwima nelaɗo wi yo en gorino holko ɗum firti ko gonen gotum so banda weltima beltoɗa so banda sunima cunoɗa kono noon so en goori so jam heɓi banda mbiya ha dani hen so musiba heɓi banda mbiya e yoon yo Allah ittu ɗum e ɓerɗe meɗen nelaɗo de wi ko yo en jiɗodir yo en nangodir goto emen fof yo teddin neɗɗo sabu ken bani adama en Allah haali wonde o teddini bani adama mo Allah wi teddini on noon so tawi a hoyni ɗum holto paaɗa ala ko bonnantama ko an koynuɗo bonnanta mo Allah teddini ha gasi an a hoyni ɗum sa sikki ko kañum koynuɗa ala ko an hoyi gati kanko Allah ne teddindimo ɗum noon tinnoɗen nangodiren teddodiren jiɗodiren jafodiren ko ceerno men haali wonde e jikkuji nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam nelaɗo jikkuji muɗum ɗi ko jikkuji ɗi ganduɗa so tawi en ndewino ɗum alhamdulillah kewen malu aduna e lahara jiyaɗo Allah goto o meeɗi wiide kanko o añani ha ko foti e nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam nelaɗo ene andi ko gaño ɗum jamma e ñalawma kanko o añi tan ko nelaɗo te nelaɗo jamma e ñalawma ene itta jawdi ene hokka mo enen noon so tawi neɗɗo añima hande a halni banda kaali yiɗa kam holno mbiya tan ɓe werlomo lahara nelaɗo wona noon sibo o ɓamoy ko aya alquran holno o wadde on ene añimo omo itta omo hokka mo on añimo o itta omo hokka ɗum ha on hankadi yiɗimo on felliti haalde o wi nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam hanki mi yaani e leydi Allah ndi ko ɓurnomi anjema kono hande ala e leydi Allah ndi ko ɓurimi yiddema oɗo wiya ko yefto enen noon kaari yiɗama werlomo holko mbattamo holko o nangi ko konngol Allah jomiraɗo subhanahu wa taala wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a idfa billati hi ahsan fa idha alladhi baynaka wa baynahu adawa ka annahu waliyyun hamim wa ma yulaqaha illa alladhina sabaru wa ma yulaqaha illa dhu hazzin azim ko toon o ɓamoyi ko ɓuri fir'auna bonde ko ɓuri mo gollude golle bonde ha o wi ko Allah o wi ko kanko woni Allah dowrawo kono nde Allah neli annabi Musa fewde makko o wi ko an e Haruna wa qula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkara aw yakhsha sharifaɗo wonɓe ɗo ɓe e dendagal jeyaɓe Allah wonɓe ɗo ɓe
goto fof min calmini ɗum inde mum e yettode mum wi kalten ɗo noon ko inde khalifa o ceerno mawlayi idris kanko neli mouhammad ali o araw tawa amen ga e ceerno mouhammad baba min ballodire e ceerno boubacar gaye e golle ɗe kono ko haalete no fof haalano ceerno abou tal yo Allah yoɓe moƴƴere a haali jikkuji annabi sallllahu alayhi wa sallam jikkuji annabi sallllahu alayhi wa sallam ɗum woni jikkuji ceerno hamdal rabbi ɗum woni ko ceerno seydou an ari hen ko so ceerno boubacar gaye waɗi ñalawma ceerno hamdal rabbi o suɓima hen ceerno seydou an yo haal ceerno hamdal rabbi o totti ganduɗo ɗum fodde no haaliri ni haydara wattatake hen kono o totti kam kumpitiɗo ɗum ganduɗo ɗum ko ɗon o jangi no wiiri ni haala haali makko fof ko ɗon kadi kala ko haala ceerno hamdu ko non woori so haalino ɗo ko wonano ceerno hamdu rabbi hayso min kalani ko ɓerɗe ɗe kolata ko ɗum kono ko haali ko fof ko noon way tabidde sabu haala ina haale taw haalaka sellani ɓen kono kanko ko haali ko ene selle ɓen yo Allah yoɓe moƴƴere en calmini dendagal almuda ngu fof noon ɓesgu ceerno hamdou rabbi woɓɓe nan ɗo taw ko janggunoɓe toon wuurɓe toon nanɗo alhamdulillahi rabbil alamin ngari yantude makko e dusdemo ko wayno ceerno samba dioɓen ceerno samba diol ceerno alpha jibgo en ceerno moussa thiamen ceerno ibrahima thiamen eɓe keewi ɓen ɗo kamɓe fof noon ala ko addim sowona remdude mabɓe ceerno boubacar gueye jamma o kanko tan woni sababu kono yidde nde e gollal ngal fof kamɓe ndendi ɗum dairatu ansaruddin onon kadi yo Allah yoɓon moƴƴere no ceerno o haaliri ni darde mon e tinnare mon e baɗal mon fof yo Allah yoɓon moƴƴere fof yo Allah won ceediɗo kala tampunoɗo e ñalawma hen sababude makko ceerno boubacar gaye e inde ceerno hamdou rabbi yo Allah yoɓ ɗum moƴƴere soyata inchallah warñede ma kam e tampere ma ɗum Allah yoɓet tan heewi ceerno hamdou rabbi almuudu fukki ɗon waari mum walla ƴewgoɗon paan mum walla tampa ɗon yaha gese so arti o wiyat tan yo Allah won ceediɗo kono dendagal golle ɗe kala ko waɗa hen goto fof noon fodde ɗo darino eɗo henno fof yo Allah won ceediɗo ceerno boubacar gaye a jarama yo Allah yon moƴƴere ɗum noon ko ɗomi mbirini tan fimde ma tan e yidde ma hokkuma ɗum bi qadri mahabbati cheikhihi yakunu intifauhu وكم يجي اسم رفع خفض رفع فض يد ما يتيرنو ɗum tan woni ko fodde yidde ma jinnaɗo ma ɗum tan woni ko nafanno anne ko yidde ma e ceerno ma waɗi mbaɗɗa ngal ɗo gollal jodgal ngardugal wa khayru kullu khayrin fi i'tiqad almuudu kala ko heeɓe moƴƴere ko fimde mum tan moƴƴere ma tan finde ma rokkuma ɗum tabarakallahu nen fof noon min beltima beela haala yinde khalifa o e yinde miñiraɗo e mbiya amin o ceerno mouhammad bal e dendagal almuɓe ceerno hamdou rabbi arɓe ɗo kamɓe fof eɓe jettuma hen eɓe jarma hen e gollal ngal ko an won sababu kono noon ko enen jiiɗi hen fof ko enen foti hen fof kono kamɓe fof
ɓe gardiɗo ɓe eɓe kalanɗa ɗo ɓe fof kamɓe fof eɓe duwanma hen eɓe mantuma hen eɓe jaruma hen yo Allah yob moƴƴere ko heddi ko noon hankadi ko dowodiren tan. alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala nabil karim. bandiraɓe assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. bandiraɓe julɓe, bandiraɓe enɗam, bandiraɓe mana fuutankoɓe, min calmini on, min juurima, min ñaguima on duwaw banggue amen ga min neldi duwaw. en jetti Allah kettuɗo yettede, kanduɗo yettede, dokkuɗo meɗen mana ngal ɗo teddungal, wonde teddungal l'islam. eɗen jetta jeeyaɓe Allah notitiɓe e nde ɗo moƴƴere, nde moƴƴere nde ganduɗa ko moƴƴere ɓeydore l'islam, moƴƴere nde ganduɗa ko leydi Mauritanie, leyɗele Afrique, leyɗele Sénégal foof ndendi nde ɗo moƴƴere nde ganduɗa dental ansaru dini rendi ɗum, yuɓɓini ɗum mana yo oɗo ñalawma teddugal, ñalawma ganduɗa ñalawma jofde altini, ene hawri machallah le 25 septembre 2022 ɗo e la case. ɗum noon sikki ala ko yettude dendagal tagore notinoɓe e oɗo jamma teddugal, jamma inniraɗo taksan ceerno men ceerno Hamdou Rabby Diathie. so tawi noon en kaali ceerno Hamdou Rabby Diathie alay saago julɓe ɓe foof ma wonko tini e koye mumen ko wiite weltare ɓeydare, sababu wonde ko ɗum wonno gurdam makko kanko ceerno men ceerno Hamdou Rabby Diathie. no wurduno ko Allah wi, nelaɗo Allah wi, sikki ala on noon so tawi haalama wiyama ko taksano annabi sallllahu alayhi wa sallam. sikki ala ko ɗum woni ko udditirɗen e ñalawma o, ɗum woni ko udditirɗen e kikiɗo, ko ɗum woni ko udditirɗen e jamma o. ɗum noon ko rewde ɗo ruttude yimɓeɓe jettor e notitiɓe e galle he foof, e notitiɓe mana e dental ansaru dini. on jettor foof noon en dewni ɗum e mana e dental ansaru dini, debbo hen e gorko hen, darde mabɓe yonde fewde teddude. eɗen mbi yo Allah subhanahu wa taala yoɓɓe moƴƴere. eɗen bismo jeeyaɓe Allah arɓe ɗo ɓe foof, eɗen jetta ɗumen ha tengtanma e ɓesgu ceerno men ceerno Hamdou Rabby Diathie mo ganduɗa kanko jeeyi jamma o, kanko jeeyi mana kihiɗo. en ñaago Allah subhanahu wa taala yo yurmede Allah wone makko kanko e dendagal mayɓe men e mayɓe julɓe foof, yo Allah waɗɓe e weliyu muɗum. sikki ala holko jeeyi sababu eɗen mbaɗa oɗo jamma innirɗen ɗum taksan ceerno Hamdou Rabby Diathie. nde wonno so tawi neɗɗo hollimo lawol ngol ganduɗa ko lawol pewgol, lawol ɓeydare, lawol yurmede, lawol Allah, alay saago kala saaha ciftata on neɗɗo e sifaji ɗi hollunuma ɗi. ɗum sikki ala ansaru dini nde yuɓɓini programme mum ne yiiɗi wadde mana yewtere walla conférence walla jamma tedduɗo, ɓe kawri kamɓe foof innirde e oɗo jamma ceerno men ceerno Hamdou Rabby Diathie. ɗum sikki ala ko ɗum ɗo woni miijo men hen, ko ɗum ɗo woni yidde men hen. alhamdulillahi rabbil alamin. noon erango yimɓeɓe nani ɗum, kadi ɓe notitima e ɗum. ɗum noon alay saago jetten hen Allah, jetten hen kadi mana yimɓe nde wonno Allah subhanahu wa taala nde yetti hoore mum ha gasni nde rutti wi tagore nde yo yettu ɗum, rutti kadi wi tagore nde yo yettidire hoore muɗum. ɗum noon ko alay saago enenne mbawen ruttude yimɓe jettoru ngu. seremɓe hilifaɓe wonɓe ɗo e nder Nouakchott foof en jettiɓe, en mbiɓe alhamdulillahi rabbil alamin. en dewni on jettoru noon e jinnaɗo men ceerno Hamdoul Baal, ceerno Baal mo ganduɗa ke mawɓe meɗen, ke jinnaɓe men, keɗen mbaɗa ɗo e wuuro ngo foof alay saago jetta demba. en calmini noon musidɓe men ɓe kuccitiɗen ɗo ɓe foof, en juurimoɓe, en jettiɓe, en mbawa limtude ɓe, goppen ɓe. kono noon no musidɗo men o ceerno Ibrahima Camara, nonne kadi e ceerno Abou Tall, ceerno Saydou Anne, ɗo ndewi ɗo en ndewi ɗon enen foof. en bismima noon kadi en jetti noon mana ɓesgu ceerno Hamdou e almuɓe ceerno Hamdou wonɓe ɗo e Nouakchott haɗo wona Nouakchott foof, e yiɗɓe ceerno Hamdou wonɓe ɗo e Nouakchott haɗo wona Nouakchott foof. en jettiɓe, en beltinimoɓe nde wonno ɓe notitima e taksan guiɗo mabɓe, ceerno mabɓe, foof mabɓe. ceerno Hamdou Rabby Diathie ko mum ko e alhamdulillahi rabbil alamin ko gueƴ moni kala arata haala hen fodde muɗum tan eko ande gueƴ ko walla ko sohle gueƴ ko. so gayni woppa ɗon gueƴ ustata ko ɓeydata ko. alhamdulillahi rabbil alamin. min calmini on, min juurima, en jetti noon mana parrain o woni musidɗo men Amadou Mbaye. noon jettirten kadi marraine o banimen debbo Sokhna Horsi Ba,
e dendagal musidɓe mana ɓe jettiniɗen fof darde mumen mbaɗi hen jawɗele mumen mbaɗi hen mana pellital mumen mbaɗi hen fof e seeremɓe waɗɓe hen duwuji men musidɓe men fof en jettiɗi men jettiniɗi men Allah en jetti kadi musidɗo men ceerno Ibrahima Camara darde makko labtude nde ganduɗa kanko woni enen enen goni kanko yo Allah yombo moƴƴere yo Allah weltinbo inchallahu rabbi amin ya rabbal alamin assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh on jarama إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار عظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.